Moodu takwal alhamdulillah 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 rabbil alamin la ilaha illallah wana sular wana mandikat wana bondanedi wana bandikat gagné almudo bondanedi wala mandikat jaban me janguda alquranil karim ko bayida seytane ganduru jiganaɓe mum andi sernaɓe mum yeey komo woni on ko kulɗo allah jewowo allah farowo saabi allah ceerno kalidu samna jaja pullo bakar bandu Amadou Samba Jaaja ko dewo Allah ganda Allah fulda Allah jeydo newiɗo muñowo jokkowo yendam sularagal ko minen jeeyi senalake huli senala gerti gande koy on almube sukubi ina lonto dumen kono sularebe goppi lawol almudagal gonti wa almudo gando kala gando kono sulu gando kala gando kono sulu on ƴewate on hultete on hormirte on leskirte ceerno kaali mbaɗa woni ganda yalu galoli galle ceerno basiru muntagana dawmi ton ko kirali baccirali muñanede teddinede wajede huccinede allah settal waɗi ɗum noon mbiɗa andi ceerno mbiɗa wowi ceerno mbiɗa yiɗi ceerno sabi allah noon ceerno Kalidou Ba kuloro wodi gandal ceerno Kalidou Ba kuloro wodi gandal ceerno Kalidou Ba kuloro tawde gandal ceerno Kalidou Ba kuloro wodi gandal
tardude namade sare mama amaro fati bejale Abdul yaradada fandu kolle bingel jibi mawnum maligi yaradada jamari fundo wadabe bodo gejole bachebure mojabi sile chafatel maunum mama Ibrahim bandu fati jamamen goyari fudanabe kullanon tawe yele lutere sane nyage jala nyato fata tore rokko Mojabi jibi amadu mayram Abdurrahman jibi Alhamdulillah Rabbil alamin La ilaha illallah Muhammad Rasul Alhamdulillah Rabbil alamin La ilaha illallah Tore